min bitemi ko Bocar Seck jaami ko ɗo cuuɗi meɗen Wourossogui jaaɓe e miijo ƴeftuɓe ngam laɓɓinde Wourossogui ha laaɓa ha wiye ceer ngoɗo miijo kadi alhamdulillah rabbil alamin ummori ko e panel men goto to banggue whatsapp o noon ko musidɗo meɗen Moussa Yaya Dia ko kañum woni coordinateur Allah waɗi noon miijo ngo ndego yalti e teskade nder Wourossogui ene heewi kurjuraji ha heewi surtout kadi aussi to banggue ɓawɗi ɗi ene keewi to banggue buuɓi ɗi ene keewi ko ɗum saabi noon min mbaɗi mobilisé min jewtiti min ƴeewi hol solution poɗɗo wawde waɗede ha min mbawa haɓade ko yowiti oɗon fannu Allah waɗi noon ngoɗo miijo noon ndego haala moni fof kadi aussi waɗi hen darde muɗum bandiraɓe meɗen wonɓe caggal leydi wonɓe ɗo e nder leydi ndi goto fof kadi aussi waɗi hen doole muɗum doole ɗe noon wona to banggue politique wona to banggue haydara min mbaɗiri tan ko beele Wourossogui wawa labde Wourossogui wawa ɓamtade nde wonno eɗen gandi Wourossogui ko ville Carrefour ko nokku mo ganduɗa kala ɗo jaaɗa hande sa wi Wourossogui ma ande kam Wourossogui ne jogui gueɗal ha no feewi ɗum saabi kadi so tawi Wourossogui yirama won e yesso kadi ko hunde hulɓinide seeɗa ko ɗum noon saabi noon alhamdulillah rabbil alamin nde erago waɗa dendagal population Wourossogui rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe goto fof yalti e ñalawma hande dimanche hande oɗo mo gonɗen jeeɗiɗi yimɓe fof jalti kadi alhamdulillah rabbil alamin guila e jeere ko hande min puɗɗi hande ñalawma hande o miijo ngo noon wona miijo suɓago guila ko ɓooyi ngo suɓa tan koye dawal daɓɓal kono dawal daɓɓal ngal noon Allah waɗi kadi vraiment yimɓeɓe paami ɓurno hamnade tan ko erago waɗe yimɓeɓe mbasa famde kono hande o rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe la seyma noon ɓe jinnaɓe meɗen hono seeren ɓe kamɓe kala ɓe notima erago saabu nde min jooɗi jonde nde min kalani préfet min kalani kadi aussi kalfinal ko fede banggue service d'hygiène kanko no wi ko mo waɗan min saupoudrage woni fompude wuuro ngo foof ɗon matériel foof heɓama kalis o kadi dañama oɗo saaha kadi woni ko disposition mabɓe inchallah so tawi min pitti ha laaɓi mamin ƴeew hankkadi wadde saupoudrage o e nder dendagal wuuro ngo foof